weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to camɓe boyinaji mogo sincumbala nabbaji ɓoki sabbundu seedoji siidi woro a ɗeyba pambi kawela kangala ko on waktu yoni hato modibula kame katote hato lawlawa ene jeeya e gardidi kabaruuji mena to leydi sénégal laana hajjiyankoɓe leydi sénégal adi ka weeyi hannde to boowal laɗi diwoje ngal Blaise Diagne yaɓande toon to makkatul mukarrama to leydi mauritanie kikiɗe hanki o jagorɗo diine leydi ndi ɗofti ɓen hajjiyankoɓe to boowal laɗi diwoje ngal umtun si gam yaɓande toon to madinatul munawwara to leydi mali e nder région mo Tombouctou ko jango waɗi toon hanki ñalawma ko famɗi ko kala lafaji mbulaji jeetato jeeyaɓe to Burkina Faso gañima e nder nde ɗon fiyande to leydi Guinée Conakry Mohamed Beya Vogui kam woni hoorejo jagoɗe leydi ndi erinoma dialogue national kaldigal selludalen diallo kame Sidia Touré yaadi mon mbi hay loppeta ngala hena to leydi Côte d'Ivoire jillo Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger to Abidjan hakkude makko e nando makko Alassane Dramani Ouattara kene tolno e toɓɓe joyyi ciifama nandiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kabaruuji mena manawen ha to Burkina Faso Togo Tunisie ma en jaaha to Centrafrique kame RD Congo ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ki ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴamma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya ayoro mi dañi bela mi hirnana bela ayoro mi jaftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena
docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala omo tawe to noksota lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal 6e waɗɗani Carrefour Buddaha saari haɗen matawɗon jama keso sa jaggi on bedda galle gadiɗo dewɗo hen matawɗon étage guiri bulo matawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso grand guérisseur international docteur Kidira ganda yettima docteur Djibiso ene safra ñaw biteɗo fibron kiis nem prostate sopice hernie asma estomac ɗojjo dumingo koyɗe musoje keceje musoje neɗɗo jaaɗo ha jogui ñaw e reedu mum ha heewi kala hen de docteur Djibiso ene safa ha laaɓa ha jiira yitere maɗa sa yiiɗi hebde docteur Djibiso tawete to leydi Mauritanie mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 walla mbaɗa 00221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade docteur Djibiso kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase nayi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo mon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje tolore mon YouTube ko musidɗo moon Saydou Abouba gartaten koye Ahmed Aydara kan woni maire wuro Guédiawaye nangganoɗo gila tan 17 nduɗo hen lewru woni aljuma jawtuɗo caggal wadde ɗum seppoji ɗi jamiraka yidde dillinde leydi ndi hannde noon darima yeeso tribunal to Pikine woni Pikine Guédiawaye ñawore makko noon dirtinama ha nogase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru jeeyi sababu dirtinede noon koye ɗaɓɓade avocat makko woni keedanɗomo kono noon tinama wonande yaadiɓemo ɓe kala gari toon kamen wonde ɓen jeeyaɓe e yeewi askan wi ne wonde Ousmane Sonko ngam holliddemo minen kala amina caggal ma oɗo sana wonawtama toon to kaso ɗo wonno ngam fadde ñawore makko nogase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru keddotoɗen koye Sénégal gartaten koko fate banggue wonande ndeɗo hen julde taske fayande caggal hanki wonande ɗen jagorɓe waɗɓe yewtere mumen kene tolno ko holliti wonande waɗɓe haalande mumen ko jagorɗo ko fate banggue gaynaka jaafoɗon jagorɗo gaynaka arti e yaññade ko fate banggue hikka jawɗi dañama ha heewi tene kadi kanji kali naate nder leydi Sénégal woni hen koye Dakar woni hen kadi jettaki Dakar goni koye région ngaji keddiɗi giwɗi to Mauritanie woni hen kadi giwi ko ton to leydi Mali kono ndewoyi koto banggue Mauritanie naatiri on banggue mo leydi Sénégal oɗo saa noon foof ne tawe e nder leydi ndi ko wona ɗum koɓe jaltini kene tolno e ujunnaje 3 tonnes taw ko ñamde jawdi woni ko sara kadi waɗana wonande cogguji beɓɗi ha jomumen mbawa tigui wornude daabeji mumen kono ne kadi ɓen adduɓe jawɗele mumen ene mbaɗa ndenka e kisala timmuka ngam wonande ndenka sembolinede hewɓe noon gullitima caggal nde namdimo ɓen jaydiyankoɓe kanko on jagorɗo gaynaka woni Ali Salih Diop o holliti wonande ɓen joomen jawɗele gona tan hoccuɓe ɗen jawɗele nde tawno nehede jawdi wona hunde wemde ha mawna ɗum noon neɗɗo mijottako tan prix ene waya no foti warude ni kono kadi o holliti so jomiraɗo haaji kala kam kone wiye layya mankata e nder leydi Sénégal mankata kay ko poos neɗɗo o ha joni keddorɗen koye oɗon batu ɗen jagorɗe hanki huccodirɓe jaydiyankoɓe ne hen
wonande jagorɗo diƴƴe tuɗoje woni Serigne Mbaye Thiam hankino wo suuti konngudi makko wo holliti wonande oɗo saaha laamu ngu ne heeɓi dartade inondation ko fate banggue yolayru ha tenti noon e nokkuji tuɗoji nder leydi ndi siftinde on oɗo saaha so yonti hewɓe taweteɓe yo gay baliyeji Dakar ko wayno Kermassar Camero Fiske nokkuji goɗɗi kala kewi tan ko ɗanorade yitere wotere gam ganduɗa so tawi tan tooɓi jomin kewi ko lumbade e diƴƴe wo holliti oɗo saaha ɓe jaltini kene tolno 125 taw ko moto pompe bidoji ndiyama mbaɗama yo gay nokkuji ɗi ganduɗa ɗo diƴƴe ene tuɗoɗon omo hooli noon ndungu hitande ujunnaje ɗiɗi e 22 aɓe keɓani ɗum ene gasa yolayre wasa wadde yoga e nokkuji ha tenti noon ɗin nokkuji kewɗi tudde ɗeɗon diƴƴe association islamique taw kadi ganduɗa ko goomu suufima kamɓene hankiɓe jaltini konnguɗi mabɓe e gardogol mam Cheikh Mbacké ɓe erima wonande galleji diine mawɓe haalanane en kono ne kadi e almameɓe joguiɓe konnguɗi ɓen wajottoɓe ɓe haala men woɗɗoyta société civile dawrugol pouvoir kala ɓe erima oɗo saaha Sénégal yiɗi tan ko jaam andi ko jaam ɗum noon kamɓe kala yoɓe noddu jaam ɓe jewtida ɓe nandira beele kadi leydi ndi ene ɓuura lumbade e jaam kono ne kadi ceerno Habous Diallo ganduɗa kam woni imam ratiba mo Kidira noon ne tawi nder département mo Bakel e nder région mo Tambacounda kanko ceerno Habous woni gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique to ganduɗa ko yiɗɓe wadde cuuɗi heblude yoga e sukaɓe ha mbawa tigui dañde ɓuure lappipine ɓamtare mumen e nder konnguɗi makko wo erima oɗo saaha yiddemo kala kene wiye seppoji nde dartoto ha nde ɗo henna julde fayande ɓenna e dow jaame kisal nde tawno wonemen joomen jawɗi iwɓe leydi Mauritanie gaddi jawɗi mumen oɗo sahani tawe e nder guure ɗe ha tendi noon guure mawɗe nde tawno so tawi ko boutique tan oɗa uddude boutique ma coga tiɗa doga kono so tawi woni filñitere waɗi awa cuude jawdi ma daride doga ndeke noon wonantuma ko perte ene jogui kadi won hen koma puusa puusuji won hen koma mbaɗa gueɗe goɗɗe nde daña ko jultiroyi ɗum noon yooɓe ɗaccu leydi ndi deeƴa ha julde nde ɓenna wo erima kadi kanko ceerno Habous kaldigal hakkude wonande dawri yankoɓe ɓe kalda ɓe nandira ɓe pawdira e dow lawol nde moni kala yitoto hen hoore muɗuma ha joni keddoɗen koye Sénégal gartaten koye ardiɓe landa Pastef woni Ousmane Sonko kame yaadiɓe mum woni Yewwi Askan Wi hankiɓe kuccodiri e jayidi yankoɓe gam o holliti weltare makko mawde no fewi ko noddi hirde omboɗe gam konngugol tasaji wo holliti ko noddi ko rewama no fewi gam teskademo wonande ko heewi e guure ha tenti kadi e nder Dakar e hoore mum on waktu nde yoni nde hewɓe kongi boluji kame omboɗe kamen wondi e marmitaji mumen kala woni barmeji mumen kala ɓen wonnoɓe otoje kañumenne mbaɗi liite mumen elle tan ma wi ko ɗum woni ko ɓen panno o holliti hen weltare makko no fewi kono o holliti haɗani ɗon tan ɗo kadi dumunnaji garoyoji koɓe waɗoɓe kadi hirde wonande ɗen omboɗe ha ɓuura kadi jirwude gam habtade laamu ngu wonande laamu ngu ganduɗa ene jaggui kene tolno e 100 taw ko jeeyaɓe e Yewwi Askan Wi ene soki ɗumen o holliti ɓen mayɓe hen ha hande laamu ngu nana mofti ɓalli ɓen wiya ko jamde ko wayno jaseje walla laaɓi yooɓi pittali won hen ɓe jaɓani oɗo saaha ɓe jiiɗi ko tottitede ɓeɗon kamɓene ɓe mbaɗa hen loydoji mabɓe o holliti noon caggal tan koye ndiɗo mbadi wona ha hande ko fade banggue seppo 29 nduɗo hen lewru ha hande ɗo ɓe jaɓɓi ɗo ko ɗon ɓe jaɓɓi ɓe jaɓɓitta ɗon ɗum noon aɓe eri yimɓeɓe kalde battata haqqillaji men ko fati e banggue goɗon seppo to Kolda ko ex militaire goto kam warti toon e nder galle mum tawa tan koye suudu makko omo welta e ballal ɓoggol gartaten koye seppoji bannoɗi ñande 17 nduɗo hen lewru kene foto wonde 11 neɗɗo nanga ñande ene weetane wona goɗon seppo aljuma jawtuɗɗo henno jeeyi sababu noon ko caggal force spéciale taw ko commanda goto commanda force spéciale tafiɗo e nder tafi fedde mumen caggal nde ɓe gaddi pettoje e jamde garnatuji ala kala koɓe jogaki kame fetilaji ene wonde laaɓe e jasiji ɗum noon ɓe ƴettuno ko feere gam wadde janguji mabɓe ɗum ko caggal nde tawa
téléphone goto e ɓen nanganoɗo taw ganda ko téléphone goto e ɓen nanganoɗo biyeteɗo Mam Gueye kanko Mam Gueye noon caggal téléphone makko tetta taw tetti ɗum ko ɓen wonande ñukkintoɓe armée o ɓe tawi to noon ko message o noon ko ok ñande 17 ma mbat jangu mabɓe jangu addi ngu noon ɓe mbaɗa ɗum koye société eso walla magasin Auchan ne wondi kadi e galle Aliou Sall gonnoɗo maire Guédiawaye ne hen kadi yoɓade fittandu Adji Sarr ko noonne kadi ne hen e yande entreprise aji ɗi leydi France jogui e nder leydi Sénégal ɗum noon ko ñande 15 lewru juin sanga 16h47 ko ndena wonande message o yetti e Mor Gueye kamɓe kala noon ɓe ɓenninama hande to kaso aɓe paadi ñawore mabɓe laana hajjiyankoɓe gadi ka weeyi hande aljuma mute duule ngam yaɓande to Arabie Saoudite ngam timminoyde wonande farillaji mabɓe duusiɓe noon ha toon to Bowal aɗa diwoje to Aliou Sar kam woni jagorɗo yangara dow kame jagoɗo tourisme kam duusiɓe ha toon kamɓe noon ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi kono teskama hikka biye yaade makka ko hunde sattude no fewi ene yaaha ha million ngaji 4 temedere ujunere pawɗo ujunnaje 4 mbuɗo ɗum woni ko oɗo saaha ko neɗɗo kala duftata teskama noon kene fotto wonde temedere e nogas e jeetati ujunere woni ko ɓeydi e ɗiɗo henna biyeji hitande hikka nde hitande ujunnaji 219 teskama leydi Sénégal kene fotto wonde 12 ujunere pawɗo temedde jeetato neɗɗo woni hajjoynoɓe hitande ujunnaji 20 hitande ujunnaji 21 hajju yahaka ngam teskede oɗo hen boros diñinoɗo hikka noon leydi Sénégal rokka ko ujunnaji 4 e temedde jeeɗiɗo e capanɗe 36 hajji yanke taw kadi ganduɗa duuɓi 65 fayi less wona fayi dow ko ɓen hande goni ƴettuɓe laana men ndi wawa jaɓani toon to Arabie Saoudite jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah ko kewani en to Ziguinchor e ko tari ɗum kala. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar jam hiire moɗon kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hannde jeheten ko département to e Kafountine wuro wiyetego Magbuuda woni ko frontiére hakkunde Gambie e Sénégal. Wuro ngo ko fecci hen bangue woni ko e Gambie hen bangue woni ko e Sénégal. Kamɓe de wonko ɓe goyti eɓe gonde e caɗele. Goo ɓe ngala ndiyam, ɗiɗi ɓe ngala kuura, tati ɓe ngala holɗum laawol pewngol. Kadi ɓe ngoni ko e nder île eɓe ngoni e jokere yaade toon ina waɗi caɗele yaade ha yetto toon. Ɓe ngullitima noon yo laamu ngu waw yeccitade ɓe ko ɓuuri yawde yaccade caɗele ɗe ina mawni e mabɓe. Aljuma jawtuɗo eɗen gandi ɗo waɗino marché ina wayno étudia to Assane Seck lycée université Assane Seck. Étudia goto ina wiye Ibrahima Ba omo jagga gila nden fewdu joni omona juuɗe gendarmerie en. Kamɓe étudiaji ɗi noon ɓe kaali hanki ɓe mbi ko yo woppe ko ɓuuri yawde e yaccade sabu ɗo wonɗo kanko cellal makko oɗo wonɗo o sellani omo tampi yo woppe ko ɓuuri yawde e yaccade. ɗum woni koɓe kaali ɗo henna hanki kikiɗe. Ina wayno mawɓe wuro ngone kadi ndendi jalti kaldi e journaliste ji mbi leydi ndi de ko jammu foti wonde hen yo jeeƴal woni hen surtout ma noon ko sukaɓe ɓe ko kaalata ko ɗum fewnata leydi ndi yoɓe jooɗoɗo kamɓe politicien ji ɗi ɓe jooɗoɗo e président de la république ɓe mbawa pusde élection o ɓe mbawa jooɗodaɗo ɓe jewta sabu élection so waɗi fitina ina wayno ala fof ko feewi hen hay hunde. Ɗum noon eɓe kaalani dennagal waɗo politicien ji ɗi kamɓe foof yoɓe jooɗoɗo e tabal gotal ɓe mbawa yewtude ɓe mbawa hawrude. Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Ishaqa Kébé gorko mo mbotto kabaruuji ɗo fof ɗo e radio Zig FM jokkodirde e Weltaare TV Sar Abdullaahi Saar yallah hokken walde jam. Amadou Ishaqa Kébé en mbi allahumma amina ya rabbal alamina sen gewi to leydi Sénégal koto Mauritanie paadena
équipe de la gendarmerie nationale leydi ndi ɓe nangi kene tolno e sappo e tato gorko ɓe nangi sappo e tato ɗanniyanke koɗo taweteɗo e leydi mabɓe taw kadi ɓen kala ko jibinande leydi Guinée kene tolno e 100 kilométre hakkude ɗon e Nouakchott ɓe nanga koye camion goto on camion noon jeeyi ɗuma ko entreprise goto a pewnowo kosam e nder leydi Mauritanie kamɓe noon tawa koɓe cuuɗa e nder camion on camion noon kame dognowo camion kala nanggama kamɓe ɓen sappo e tati ne waɗi hen rewɓe kame sukaɓe e worɓe mawɓe ɓe giwi ko toon to leydi Guinée oɗo saaɓe tawe e juuɗe ɓen a gendarme ɓe ha joni keddotoɗen koye ɓen gendarme ɓe mbawi nangude suka Sénégal najo goto jooɓiɗo fittandu suka Mauritanie najo taw kadi o yooɓi fittandu koye lawol Rosso nokku biyeteɗo Jat al Mahana hakkude mum e Rosso e ngol ɗon lawol ko ɗon tigui tawa neɗɗo goto ne wara kanko noon o dogi o fayi koto ma e Sénégal gam yiddemo taccude ko toon wo nanga watira ha ɗo Rosso ɗo o totta dadiɓe taweteɓe to Rosso mo foti darodade e procureur ngam caggal nde o qirli caggal nde ɓe nanguimo o qirli wonande ko kanko waɗi ngal baɗal kanko on noon suka Sénégal najo baɗɗo ngal baɗal o iwno koto Sénégal arno gollade leydi Mauritanie to banggue golle a gaynaka ha joni koto Mauritanie keddoɗen Mohamed Wuld Cheikh Al Qazwani hoorejo leydi ndi bannoɗo jillu mum toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique taw tawtorede conférence union européenne hakkude mumen yogay entreprise aji kame golle tiɗɗe tabiɗɗe ñiɓɗe hakkude mumen e leyɗele sehilaɓe mumen kanko on mawɗo leydi Mauritanie warti kikiɗe hanki o toon to Nouakchott o jaɓɓama toon to Bowal laaɗi diwoje ngal toon si jaɓɓugal payidingal ne ardi ngal ɗon jaɓɓugal hoorejo jagode leydi ndi ɗum ko caggal nde o yewtiti toon e ɓen tambiɓe entreprise aji kewɗi e nder union européenne fiɓɓe wattude doole mumen e nder leydi Mauritanie ɗum ko caggal e nder discours makko no holliri leydi Mauritanie ko leydi jaam tene kadi ko leydi ndenji ko leydi kadi mbawdi cehilagal ko leydi kadi mbawdi wadde respect woni tan wawde ɗoftade kuule ko fate banggue ciifodiral wonande ɓen yiɗɓe arde gollade e nder leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni woldo dahi jillu makko hanki to hôpital national mo leydi Mauritanie mo Nouakchott o holliti toon wonande sembe moɓe dokki cuuɗi safara ɗi oɗo saha kala ko miijiɗa e kaɓirɗe matériel uji kala ene tawe hen kono kadi o erima ɓen safrotoɓe nde ɓurata ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi hono no yiɗiri hoorejo leydi ndi kala neɗɗo garɗo ene hattojine safrede kala ɗo tolni cafre ha gay noon hayso oɗon namdo haalis kam yo won caggal safara jomum wasa wonde nde jomum arine tan wiide so jomum waɗani ni safretake kanko jagorɗo o holliti e kala ñalawma garɗo ma o ɓuur ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon ɓen ñawɓe taweteɓe e cuuɗi safar nde tawno ko ɗum woni ko ƴettira ɗon ko fate banggue kuɓɓam électricité directeur gardiɗo Someleka Woldo badda hanke haalande makko wonande caggal nde hewɓe Mauritanie naɓe gulliti kuppiraji courant ene keewi ɗon ɗo kuppiraji ɗi keewi ɗo ko ɗon kadi facture aji courant ceerɗi cupiti gari e dow mabɓe ɗum noon ɓe kolliti fotani wonde a heɓata courant no jiɗirtani tene kadi so tawi facture ari arata kadi kene fotema darde ɗum noon ko hunde musde no fewi o holliti wonande jeeyi sababu ɓeydogol ko fate banggue ɗiɗon cogguji ko ngakkugol carburant e nder leydi ndi ɗonne kadi ɓeydogol carburant yoga e nokkuji ɗo ɓetete kala kadi kuppiraji ɗi jeyno sababu ko ngakkugol carburant kono teska tan ɗo e nogas e joyya ñalawma janggo nduɗo henna lewru ene gasa ma gueɗe ɗe kala ko ɓuuri en hewde rew lawol ko fate banggue carburant ne teska ma yetto e nder leydi Mauritanie association Ummul Masakina ɓe erima wonande ɓen yiɗɓe wallidde ko fate banggue ballal ɓen miskine walla mbiyen ɓen wiyeteɓe bayeji taweteɓe juuɗe mabɓe koɓe capanɗe tato baye taweteɓe mabɓe tukolon tawson kala kay jiɗɗo wallude jarlitiɗo ene andi nden fedde on association darnama ken tolno e lebbi ɗiɗi e nder leydi Mauritanie ɗum noon ɓe ñaagui ballal ngam wallidde ɓen sukaɓe guila e koltu ha e gueɗe goɗɗe kala ala hen kala koɓe jatirni hen caggal G5 Sahel
ardiɓe mum jani miccade ma gittu kene tolno e généraux ji nayyi tawi généraux ji noon ko généraux ji taweteɗe nder G5 Sahel kawe ganduɗa ko 8 chef de état majeur ganduɗa majeur du groupe africain Sahel o holliti ɗin généraux ji nayyi ma toɗɗe e nder G5 Sahel mbawa yaade toon to leydi Mali hannde gam teftude Mali no artirta ko fate banggue G5 Sahel siftinde on ɓoyani tan Mali holliti ɗo tan e capan tati nduɗo lewru ndu gonɗen maɓe guittu koninkoɓe mabɓe ha laaɓa ujunere e temedde ɗiɗi koninke taweteɓe e nder poste oji G5 Sahel kono noon ha hannde G5 Sahel fiɓani accude Mali yaltira noon tan G5 Sahel nde tawno ko aadi jaam e nden ka kisal ɓiɓɓe finoɓe nder Sahel yo kala woni ko nandirano ɗona joni koto Mauritanie keddoto ɗen hajjiyankoɓe leydi Mauritanie hanki kikiɗe ƴetti laaɗa mumen diwowa ɗon ɗo bo wallaɗe diwoje ngal tonsi koɓe temedde nayo e nogas hajjiyanke duusiɓe ɗon noon ko jagorɗo gueɗe diine mo leydi Mauritanie ngam iwdeɓe ɗon ɗe noksoɗa fadeɓe toon to Madinatul Munawwara kan laana gaddi ka noon woni ƴettuka hanke ɗe mbiyaɓe tan kamɓe pop lawol jaam e ɓuurala ɓe jahay jaam ɓe garta e jaam alchami ne tawe e nder leydi ndi ko police jaggi toon fedde taw ganduɗa ko fedde bandiji joguitiɓe armeji kuɓɓoji kame jaase e laaɓeji kala kame garnatuji nden fedde noon tawama ko fedde ɓoynde wadde bandiyagala taƴoɓe booli yanoɓe galleji wuyɓe dognoɓe drogue kamɓe noon koɓe nayo hen goto ko koɗo jeyaka e nder leydi Mauritanie kono kadi ɓe gonno koye fewjude ɗeɗo balɗe kala won gorko goto joom ngaalu taweteɗo chami moɓe jinno yande e galle mum hawre kamɓene police fawi e mabɓe juuɗe muɗuma sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali to leydi Mali gataten koto sen giwi to leydi Mauritanie jafoɗona sen giwi to leydi Mauritanie jaheten koto Mali to leydi Mali ba fulaɓe ko tampinno ba fulaɓe naɓe ha tenti noon finoɓe e nder commune mo jakkon wuuro wiyetego sarama wuuro wiyetego saramo ene tawe e nder commune mo jakkon to noon jagga toon ko bandiji walla jagga toon ko wuyɓe nayyi tampinɓe diwan no fewi so jammari tan ɓe darima kala kayɗo hunata ko meelata ɗo woni alata tan lekki ko joganɗa ɗum so wona ɓe nawa ɗum kamɓe noon caggal finoɓe e nder ɗeɗo commune aji e nder ɗeɗo guure kala sukaɓe caggal nde mbaddi junggo e fandu gam merade ha mbawi teɓade hen jo e mabɓe tampinnoɓe ɓe no fewi ɓe noon caggal kay nde nanga poña piya aduno kala filma ha jiiya ni tigui ɓe totti ɗumen gendarmerie ɓe kolliti noon oɗo saaha guykane tampini ɓe toon no fewi ha tenti kadi taw ko sukaɓe tokosɓe gara tan ne jogui jamde ne jogui ko gañata gara moykino jamma gujja ko woni toon ko kala ene ɗamina ko fate banggue yowre nde Mali yowa woni oɗo henna embargo ene ɗamina ɓoyatama iw ɗum noon ko jillu Goodluck Jonathan gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria dogowo koyɗe jaam hakkude leydi Mali kame CEDEAO hanki yettima to Bamako lamorgo leydi Mali hakkude makko e hoorejo jagoɗo leydi ndi kame colonel Assimi Goïta mawɗo leydi ndi kame yoga e dilloɓe leydi ndi gam kaldigal ko fate banggue heɓanade wonande jonde tati lewru fandu toon to Accra lamorgo leydi Ghana jonde CEDEAO ne ɗamina ene gasa kuule pawaɗe e leydi Mali ma usto kono noon kulhuli goɗɗi jogaɗi yato filñitere jogorani wontude gari hakkude leydi Mali kame CEDEAO ɗum ko caggal ñande 16 ɗuɗo hen lewru eɗen gandi hoorejo leydi yamirino suɓade woote ngam ko fate banggue kuulal électoral ko fate banggue sumgoji leydi ndi nde wattete ɗereji fewnite taw ganduɗa ko toon to CN toon to taw ganduɗa ko toon to suudu sarɗiyeji leydi ndi to suudu sarɗiyeji jafo ɗon toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali ɗum jeeyi sababu noon ko fate banggue wonande oɗon waylo walla mbiyen ɗen woote gotaɗe toon jeeyi sababu ɗen woote gotaɗe toon ɗe ganduɗa hande o rokki doole wonande mawɗo leydi ndi colonel Assimi Goïta so tawi yiiɗi oɗo saaha ƴamtude walla mbiyen so yiiɗi tawtorede sumgoji wonande ɗo tan
e hitande ujunaji ɗe no gasi nayi so tawi ko hokki ko gasi ene wawi kañumne tawtorede wonande ɗin sungoji ɓen sarɗi yankoɓe noon surɓe toon konnguli mum ɓe CNT woɗɓe ɓe temedere e sappo e joyo sarɗiyanke mbi ko eya tato mbi ala goto arani ɗum noon firti tan ko jaɓama so tawi colonel Assimi Goïta happumo rokki o ɗo tan hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi so welama omo wawi jolde e dinguiral bawɗi gam ƴamde lefol laamu kono noon oɗo saaha fuɗɗima feccude classe politique mo leydi Mali ha tenti noon ko wayno fedde mouvement taw ganduɗa ko mouvement oɗo henna woni mouvement Assimi woni mouvement oɗo henna hoorejo jaagoɗo leydi ndi taw kadi ganduɗa ɓenne kadi kolliti ɓen kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji ha joni koto leydi Mali keddotoɗen remoɓe taweteɓe to selkamo masina kañumenne kolliti kulholi mumen mawɗi no fewi ɓe kolliti wona koye ndungu oɗo saaha ɓe puɗɗima jabbude ɓe gawi gawri fuɗi ɓe puɗɗima remde kono noon finoɓe to nokkubire ɗo doro kuro ne tawi nder commune mo Kolongo en tawi nder commune mo Kolongo tonne kadi ko remoɓe yonɓe bifta toon tawi nder zone mo Ñaara taw kadi ganduɗa tawi nder région mo Ségo ɓe remoɓe biftaɓe ko worɓe joguitiɓe armeji nawiɓe kono ha ɗo andaka ɗoɓe nawa ɓe kolliti noon so tawi ɗeɗo henna gueɗe enen jokki ma ɓe dañ caɗele ngam wawde tigui rewidade maɓe dañ caɗele ngam wawde rewidade wonande remru mabɓe. ha joni koto leydi Mali keddoɗen jafoɗon nde tawno ken mabɓaɓe koto leydi Mali keddoɗen ha joni jango faade camion ngaji ɗiɗi ɗum waɗi kene tolno e 15 kilométre hakkude mum e Meneka ɗin camion ngaji ɗin noon ɗi giwno ko toon to Meneka ɗi paano ko toon to Ansogo nde ɓe gari noon haɓe jetti kene tolno 15 kilométre hakkude Meneka ko ɗon worɓe joguitiɓe armeji wonɓe otomo 4x4 ɓen tigui jane mabɓe kala koɓe joguino ɓoori haalaɓe nawi ala kala ko ɗacciriɓe haydara so wona ɓe jooɗi e dow lawol ɓolol to leydi Mali jangu hanki sanga 13h ko nden ngun jangu waɗi to waɗi noon koye nder région mo Tombouctou ngun jangu noon waɗi koye laafaji mbulaji taw koye ganduɗa ɓe jaɓɓi ko pittola ɗum fettini oto mabɓe a ganduɗa jeetato e mabɓe gañima ɗin laafaji mbulaji noon jeeya ko toon to Burkina Faso taweteɓe nder leydi Mali kene tolno 50 kilométre hakkude muɗum e Tombouctou to waɗi koye nokku biteɗo Ber ko ɗon nguɗon jangu waɗi wi biteɗo Olivier Salgado woni joguiɗo konngol MINUSMA loni taweteɗo to leydi Mali to leydi Guinée Conakry Sellu Delen Diallo Kame Sidiya Touré yaadi mabɓe kolliti ma ɗurno jaɓata wonande noddandu Mohamed Beyavogi hoorejo jaagoɗo leydi ɗum caggal yontere yawtunde kala erima dialogue national kaldigal ngam haɓade seppoji ponnoɗi wadde ñalawma hanki o kamɓe noon ɓe kolliti ɗi seppoji yimɓe mabɓe tawtortake nde tawno dialogue national mbinoɗo wonko ɓe pamani hen ha hande ko ɗum woni ko waɗa e nder leydi ndi to leydi Guinée teskama toon ŋakkugol station ngaji ɗi kala ngala kala kene wiye essence ni gasoil carburant motoje kewɗe kam otoji kewɗi kala koko darti wi wonande gardiɗo Sonap Amadou Doumbouya kam woni gardiɗo société ko fate banggue kuɓam ha tenti ko fate banggue carburant e nder leydi ndi wo holliti ko janggi ko kala aljuma hande o ne gasa ma bateau gaddowo oɗon carburant yetto toon to tufɗe wonande leydi Guinée haɓe ɓe leydi ndi mbawa yitade hen koye mumena sengi wi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire jillu Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger kame joom suudu mum jaɓɓama to Abidjan hanki noon ɓe mbaɗi hirande Abidjan hirande to galle lamorgo to Alhassane Dramani Ouattara hottimo toon caggal noon nde ɓe kuccodiri ɓe kaldi toɓɓe ɗiɗi ko fate banggue gurdam leyɗele ɗiɗɗe ko leyɗele goote ko leyɗele ndendi anniya ndendi darde ko wona ɗum koɓe ciifodiri taw koye banggue mbadi jagorde mabɓe hakkude leyɗele jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe
toɓɓe joyi nandiral e jokkodiral ko fati banggue faggudu kamɓe ƴellitare e gueɗe kewɗe taw ne wawa tabbidde e ñiiɓal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kanko Mohamed Bazouma o jaari Alassane Dramane Ouattara e ɓesguji leydi Côte d'Ivoire kala ɗum noon caggal tawede nder leydi Côte d'Ivoire ɓiɓɓe Niger naɓe ene hen ne liggo ne daña ene nawta leyɗele mumen ɗum ne kadi ko fartaŋe mawɗo no feewi ko wona ɗum koɓe ndendi konngol rendude yiyande jonde tati lewru faandu toon to Gana maɓe ndendu konngol gotola sen wi to leydi Côte d'Ivoire ko to Burkina Faso paɗena kene fatto wonde temedere kilogramme drogue ɗum woni ko nanga taw kadi ganduɗa nangi ɗuma ko police taweteɓe keerola hakkude leydi Burkina kame Togo to nokku biyeteɗo Bittu ko toon ɓe nangi tato ɓen dognoɓe oɗon drogue taw kadi ɓe giwi ko toon to leydi Togo ɗum noon ɓe kolliti ɓen ɓe nangi ɓe oɗo saaha ene kewi wadde ɗen gueɗe kala saaha kono kadi ɓe kolliti ɓe nangi ɓen koye ballal finoɓe e ngol ɗon keerol ɗum ko caggal nde police wawi gollodirde e ɓiɓɓe finoɓe e oɗon diwan ɓe jaari wonande ɓeena civil en taweteɓe toon ɓe erima ɗumen nde wawata kadi gollodirde e police e kala saaha nde tawno police ala ko andi so wona ko andina so andinama ha gasi noon waɗa hen darde mum totogo gouvernement leydi ndi haaɗi kala kene wiye pottitte dawrugola kame société civile nder leydi ndi kala e kolliti noon kamɓe laamu ngu ñalawma janggo 25 woni ase ɗo wi noon ko jagorɗo mabɓe tappitiɗo oɗon fannu maɓe mbat jonde mawde gam findinde yimɓeɓe nde ndento woni moɓodire mawɗe gam hulede janguji e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde gorko goto cannajo hoccino fetel koninke goto to jeere wonande Togo waɗi toon gueɗe katrinɗe no fewi kadi teskede wona janguji iwoɓe to banggue leydi Burkina Faso ene naata nder leydi Togo ɗum noon oɗo saaha rentade moɓodire ɗe woni koɓe katojini to Tunisie référendum ko fate banggue membitel tugnorgal leydi ndi 25 lewru faandu woni ko yiɗi Kayit Saïd hoorejo leydi ndi o heeɓi deftere windade ko fate banggue yowitade taw koye sarɗiyeji ɗiɓe jogori wattude ko fate banggue tugnorgal leydi ndi ɗum noon ko référendum leydi ndi hol darde l'islam e nder leydi Tunisie oɗo saaha état laamu yahat banggue mum l'islam yaha banggue mum l'islam wonta basade e kuule laamu leydi ndi laamu ngune wonta baso hen ɗum woni noon oɗo saaha pelle kewɗe kollirɗe hen metti mumen kollitima juɓɓinoyi ɗo e dumnaji garoji seppoji mumen ko fate banggue wonande ko yiɗi addude kanko on hoorejo leydi ndi woni Kayit Saïd Centrafrique hanki ko jangu musgu rebelen jinno wadde e nokku biyeteɗo Bakuma ɓen konin koɓe leydi ndi dartima ndeɗen fiyande e tawtorede laafaji mbulaji taweteɓe e nder oɗon diwan nden fiyande noon jeeyi sababu ha ganduɗa rebelaɓe tattoɓe hinde CPC mbasi hen pittali mumena ɗon ɗo fiyande waɗi ɗo to Bakuma kene tolno 1.7 kilométre hakkunde e banggue lamorgo leydi ndi wi wonande colonel Aïché Yaya goto e ardiɓe ministre loni taweteɗo toon to nokku biyeteɗo Bakumba to RD Congo gonnoɗo gardiɗo suudu sarɗiyeji leydi ndi woni no kadi directeur cabinet hoorejo leydi ndi woni Félix Tshisekedi woni Vital Camara taƴananoɗo e nder lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi en hitande ujunaji ɗiɗi nogas woni 2020 taƴananoma ene lelo e kaso duuɓi nogas ɗum ko caggal balɗe temedere nde mawɗo leydi ndi ari e gardindi waɗino balɗe temedere yaltinde leydi ndi e caɗele fandirno enen ko koppareji kewɗe no fewi teskama yaltindemo hen kene tolno 50 millions koppareji dollar woni ko usti hen ɗum jeyno sababu taƴana duuɓi nogas e kaso hanki noon tribunal accitimo yo yaha bolol makko jolam jaberi chef de la diplomatie israélienne waɗi jillu mum hanki to Ankara to Turki hakkunde makko e nando makko ngam sifondirde jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe siftinde on leydi Israël à travers jagorɗo makko hakkunde leyɗele erinoma ɓiɓɓe Israël naɓe taweteɓe to Turki ne jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde ngam teskede Iran naɓe ne kewi nder leydi Turki caggal eɗen gandi Iran hakkude mum e Israël gonani yimɓe nanduɓe yiyande ha joni keddotoɗen koye jolam jaberi kene tolno e temedde nayo taw koye ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawola woni ko ngayli subaka hande law e grillage hakkude Espagne kame Maroc to nokku biyeteɗo Melilla
woni ngayli hewɓe hen noon tacci kono jayde AFP ɓe kollitani no foti nden tacci aljuma hannde o wonande ɓen wonen kam fuɗɗiɓe nadde e nder leydi Espagne Allemagne ustugol gaz e nder cuwoji Russie faade toona ɗum ko caggal nde Allemagne hollinoma ustu doole mum e addoyde to gaz to leydi Russie oɗo saa noon yiide gaz e nder leydi Allemagne wonti hunde sattude coggu mum ɓeydima kono kadi ɓe kolti ko ɓuuri yawde maɓe ƴeew hen peeje mawɗe no feewi ngam yaltinde koye maɓɓe caɗele Russie jagorɗo mum défense jagorɗo kono holliti armée leydi Russie yoɓima fittandu ujunnaje ɗiɗo combattant taw ko étrangère taw kadi ganduɗa hen capanɗe tato ko Nigéria giwi hen nayo ko Sénégal naɓe nayo mbasi hen pittal men Nigéria naɓe ene wondi heddiɓe ko ujunnaje ɗiɗo ɗum noon koye fiyande nde Russie waɗi e nder leydi Ukraine ɗum ne kadi ko ɓen iwnoɓe leyɗele goɗɗe ngam arde wallidde Ukraine to banggue mercenaire uji yiɗɓe wallidde Ukraine e nder ndeɗon fiyande subaka hande o gouverneur tawetere nokku bireɗo Sévi Rodon e nder leydi Ukraine yamiri koñum koɓe leydi Ukraine nde jaltata oɗon viila e nder on région kala ɗum ko caggal tampinede ɓe ɗon firti tan ko hande o Russie dañi polgu manggu no feewi e nder leydi Ukraine caggal nde ɓe kepti yoga e guure mawɗe taweteɗe e nder leydi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji darandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jamal hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo haajima on ketto sawtowol moon musidɗo meɗen Haali Abouba.